assalamu alaikum hettiyankoɓe ɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccide mon noon kadi min dañir weltare oɗo subakaltine hande kiɗon yo Allah waɗan en jaame kisal Allah rokka waɗana en ko ganduɗa ko kañum woni sutura hettiyankoɓe ɓiyankoɓe goto fo salminama indon manama e jettoɗe serenɓe men jettaka calminama juura berta juuɗe ñagado ha tengti toon to dara halayɓe naaɓe ɗum noon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe en batta sonade ko ɓuuri tengtude hande noon ne wawi wiyede jayndel ɗi fo arti koye match poddo dañde hande kikiɗo so Allahu lamɗo jaaɓi so 19 heures yoni hakkude Sénégal e Pays-Bas ɗum noon en batta sona uddide jayde gendire le soleil noon tigi hettiyankoɓe ɓiyankoɓe en mbatta sona uddide jayde gendire le soleil noon e oɗo subaka kañum ari tan ko no mbirɗen joni joni ni match mo gandani foti dañde 19 heures heure Qatar 16 heures heure Sénégal ɗum ɗon noon ɓe mbi Sadio Mané tan jogorani jeeyede e barode de ɗon hakkude Sénégal e Pays-Bas ɓe mbi noon ko test tigui mo Sénégal foti hollidde hoore muɗum ɗum jayde le soleil holliti e oɗo subaka hande garen ha joni jayde le vrai journal noon ari tan ko wiide barode men gulle tigui gulle saabu yete ko cohluɗon ko oɗon mbawi dañde ɗum ɗum woni ko konngudi mabɓe addi oɗo subaka hande ɓe garte systéme LMD kalteɗo o député ji ɗi kay nde ɓe cuuti konngudi mabɓe kamɓe ɓe mbi tan ko oɗo saaha kay Sénégal foti wadde évalué mana ƴewtade e banggue systéme LMD oɗon ɗum woni konngudi ɗi ɓe cuuti garen ha joni jayde besbi le jour ari tan ha joni barode men ɗeɗo ɓe mbi hande tigui Sénégal foti hawrude e Pays-Bas ɗum ko saga waktuji 16 so Allah lamɗo jaaɓi woni 16 heures ɗum ɗon noon ɓe mbi Sadio Mané kay huccite kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni joueur ɓe wideɓe tan ƴeewe darode kay koyɗe tidde Sénégal fo nane caggal moɗon ɓe mbi gardiɗo ɗo ndi Macky Sall e Karim Wade ma pottu toon to stade to yete ɓe mbi Aliou Cissé suuti konngudi muɗum ko wiide tan ɗo joni yete kay ɗo saaha biyeteɗo kamɓe barode ɗe yoɓe daro gam gagnade match uji ɗi Van Gaal kanko noon wi tan ko Sénégal ko adversaire ɓurɗo tidde hoore kañum huccita hande oɗo ete garani jayde l'observateur ari tan e barode ɗe wiyete oɗo saaha kay goto fo yo yimɓe fo ndendu o caggal lion ji ɗi ɗum saabi ɓe mbi lion no destin oɗo saaha yete ɓe mbi tan ko o mo ganduɗa kanko woni Cissé o darima kay gam tan dartade tigui e ƴewtade barode makko ɗe no watta ha gaño ɓe mbi yette kay oɗo saaha ko defi tigui woni yeeso Sénégal Sadio Mané oɗo saaha ɓe mbi ko hebno Zidane ko e hitande 2002 ko kañum tigui heeɓimo oɗo saaha ɓe mbi yette kay Moussa Ndiaye kañum nodda gam wadde remplacé walla tan timmitinde équipe oɗon caggal nde ganda andama Sadio Mané ko forfait wawa yaade e tan équipe oɗon gam jeeyede fettoɓe saabi ɗum ko opération mo dañi e tan hofru garen ha joni jayde stade coftal ɓalli kañum tigui uddata damal gari kay oɗo saaha wiide yete barode ɗe darima mbaɗi entraînement ji mumen no hannirta ni ɓe mbi duel Ismaïla Sarr e Van Dijk wonata tigui ɗo ɗon match ɓe mbi Ballo Touré noon oɗo saaha andaka taw beele mo jeeyeya tan 12 walla mbiyen 11 fotɓe nadde terrain o ɗum woni ko haala kanko oɗo noon biyeteɗo Aliou Cissé coach mo équipe nationale o wi tan ɓe paari oɗo saaha mentaluji mabɓe fo paari gam huccidde e Pays-Bas hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni uddi tan hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Piindi TV haɗen nadde hen hello wongo beltinen won hen yeeɓiyankoɓe Mamadou Cissé to diwan mo Paris Ousmane Kane o salminama kanko no juurama Hamel Malo woni ko tan to diwan mo Italie Dieynaba Ndiaye madame Diallo e joom galle muɗum ne woni toon to diwan mo Espagne kamɓene ɓe calminama ɓe juurama rewo mo ganduɗa kanko woni Fama Diop Mayrambo madame Kemuko
diwan mo France on calminama on jurama ha tengtey Amadou Ly gorko mo Kolda ton to diwan mo Italie hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe noon tigui ndeweten jokketen koye banggal sport ha joni sabu anda hande match pareteɗo so 16h yoni ne wawi wiyede natti judde walla natti ɓoyde oɗon match daña ɗum ɗon noon hande barode men nde poti huccide Pays-Bas e ɗum ɗon ina anda Sénégal noon ene dañi ko ganda ko kañum ne wawi wiyede mette ɓernde tigui saabu wasde yiide Sadio Mané terrain o ena muusi ɗum ɗon noon Sénégal ɗo yette kanko Sadio Mané o suuti konngudi makko ko toon to ganda woni to woni e safrugol oɗo saaha e wiide tan o wadde opération makko kay ɓenni e dow jamma mo yetta Allah e hofru ganda o dañi gañande ɗum ɗon noon o wi tanete kanko ɗo joni amona tan ñagono équipe nationale ngam ko foti dañde ko walla mbiyen Allah waɗana ɓe folde ɗum woni kongude o suuti kanko oɗo ɓiɗɗo gorko e wiide tan Sénégal fo nane caggal équipe nationale kanko namone caggal mabɓe ha joni gardiɗo leydi ndi kañum totti drapeau o ɗum kewno tan ko toon to ganda ko kañum woni to diwan mo Doha ɗon noon ko samedi oɗo ɓennuɗo wonno kanko gardiɗo lendi toon no tawoyiɓe nawandeɓe tottudeɓe drapeau o haade ɓe fuɗɗade match uji ɗiɗon ɗum noon o wiɓe yoɓe tinno Sénégal fo nane caggal mabɓe oɗo saaha manko wuti ndamli woni slogan o yo yimɓe fo gonna gotum jaaha jiiloyo oɗon yette raya ɗum woni konngudi gardiɗo leydi ndi te woni noon ko ganduɗa hande so match walla ne wawi wiyede match tan wawi rendinde yimɓe fo leydi fo gona gotum ɗum noon yo Allah waɗanɓe folde Abdoulaye Sow kankone tan ko jagorde oɗo saaha noon kanko suuti konngudi makko wiide tan Sadio Mané suuti konngudi haaldude makko saabu nde opération o ɓenni nde ha Paris o suuti noon wiide tan ina muusimo ko jeeyaka e tan jogorɓe wadde mondial oɗo kono noon ko noon Allah yiɗiri ɗum noon woni konngudi makko ɓe mbiyete noon ha joni tan ɓe ganda ina sikka oɗo saaha ma jeeye e classement oɗon ko 11 fotɓe uddide match o e won dañɓe yakar e tan Edouard Mendy Nampalis o mo ganda kanko ni Moustapha Nam Koulibaly Abdoulaye Diallo o mo ganda kanko woni Sabali Gana Gueye Pathé Ciss Ismaïla Sarr Crépin Diatta e tan Boulaye Dia ɓeɗo ina cikka ma jeeye e udditoɓe so tawi ko banggue mo Pays-Bas sikkaɓe ma jeeye e udditoɓe match oɗon mataw o mo ganda kanko woni Billy Joe oɗo biyeteɗo Dom Fred oɗo biyeteɗo Timbet Van Dijk Ake Blend woɗɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe jaafoɗon noon e indeli ɗi saabu mo wowani sport no fewi wawata nangude ɗiɗo indele koye muɗum mi wona Baba Moussa Nia walla Amadou Moussa ɓe ganda kamɓe ɓe gowti ɗiɗo indeli ɗum noon ɓeɗo ina cikka tan kamɓe maɓe jeeya e udditoɓe match mo hande o ko wawi wiyede fo woni yo Allah rokku Sénégal folde saabu match hande o ko match capital wadde no yo yimɓe fo ndendu ƴetta kurusaji ɗi mbaɗa duwawuji wona duwawuji jaɓaɗi yo Allah waɗanin joom hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɓayaw Piindi TV ko ɗo guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen bani moon Daba Aissata Ndiaye heɗeno ene banggal caméra o ko Masso Sow alias Thiat wondude Ibrahima Thiombane e babam tawtorede babam Moussa Nia heede banggue technique o ko Ali Fall Allah jarama on jarama